Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad kun tabibi. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad kun tabibi. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad kun tabibi. Ya Muhammad, ya Habibi, ndeysaan, ya Muhammad kun tabibi. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad kun tabibi. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad kun tabibi. Sallu ya a'la al-kamali. Annabi bayil jamali. Man hawa kull al-mahali, qadruhu ma zala ali. Ya Muhammad, ya Habibi, waaw, ya Muhammad kun tabibi. Sallu ya a'la al-kamali. Annabi bayil jamali. Man hawa kull al-mahali, qadruhu ma zala ali. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad kun tabibi. Waaw, waaw, qadruhu ali mufakham. Daiman sami mukarram. Jahuhu jahun muazzam, wajhuhu faqa al-hilal. Wa ya Muhammad, ya Habibi, waaw, ya Muhammad kun tabibi. Waaw, waaw, wajhuhu badrun munawwar. Jalla man ansa wa sawwar. حمدا لمن قد سقانا بكأس شوق. بكأس شوق تجاني. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم. Allah tawni ɗo ɓe, so wonaano tan koɗo, so tawii arii e njaatigeeɓe, hay so galle makko ni, ma o salmin, ma o salmito. Ceerno o, Ceerno Suleymaani Ceerno, e Ceerno Muhammadul Amiinu mo acci caggal o, o ardi e anniya mum e yamiroore muuɗum. Kanko e ɓe wondi ɓe fof, so wonaano ko mbiɗen ko, mawɗo men, jinnaaɗo men, ceerno men, Ceerno Umar, omo yoni fofof, kadi omo yoni kadi. Haalde nde ittaani yonde nde, kono mbiɗen caggal to tan, so a woni garɗo tan, so a salminaama, alaa e sago calmitoɗaa. So a tawii yimɓe, alaa e sago calminaa. Kono fof ko Ceerno Umar, ko kanko woni fofof. Sen koddiriino ko junngo ngonnoɗen. Omo tawi en toon, fof ko e junngo makko waɗtee. Ko noon Allah waɗiri, wonaa enen mbaɗi, wonaa ceerno waɗi, ko baɗgol Allah, njanten heen. Ɓaade woni yamiroore, o yamiri ceerno, yo salmito, yo salmin. O salmini kanko ceerno, kanko Ceerno Umar. O salmitiima kadi ko dillaa ko fof, e ko jogori dilleede ko fof, ko kanko Ceerno Umar. Min tawi ɗo ko Ceerno Muhammadul Amin, min tawi ɗo ko Ceerno Cheikh. Ɓe o ardini ɓe, ko ɓeen tan ngoni ɗo. Omo lomtii fofof. Ɗo e Dunnga fof omo lomtii. Kanko Ceerno Umar lomtii. So tawii gooto e galle he ene fayi ga, ɓernde ceerno ene deeƴi, sabu ene tawa mo ga. Eɓe nganndi tan ko jam tan wonata, ko moƴƴere tan kadi wonata, ko fooftere tan wonata. Ɗum waɗi ga henne. Ceerno ene yiɗi ga, mo woniri ga fof ene yoni mo, sabu ɓe o tawata ga ɓe, hoolaare makko e sifaa mumen e darnde mumen e lislaam ene fooftini. Ceerno wii mba, fodde bismilla o, ceerno wii mba, mbahuuji ɗi fof ɗo makko ɗo kanko ceerno, Ceerno Sileymaani e ɓe o ardi ɓe fof, e to Ceerno Muhammadul Amin ɗo wondi e mum ɗo e ɗemngal ceerno o, o wii ɗoon kadi mba, e to ceerno ardino en, to addanoyi en Ceerno Cheikh, mo o wii woɗɗii seeɗa, kono o ɓattini ɗum, haa o yettini ɗum, Ceerno wii mba. Ceerno wii mba. E bismaango ngo. Ceerno Umar. Mo Ceerno Umar. Bismori. Kanko Ceerno e wondiiɓe makko. Ceerno ne wii mba. Kañum e wondiiɓe mum fof. E ɓe o ɗacci caggal ɓe. Ceerno bismiima. To jumaaji e jamaaji. Ceerno fof ko aan tan. Ari ɗo ko ɓesngu ma. Ko almuɓɓe ma. Wiide ko wiide ma. Fof ina e junngo ma. So Ceerno Muhammadul Amin wonno, ko noon tan. Ɗum noon Ceerno o salmini wuro ngo fof e ɗemngal Ceerno Muhammadul Amin, e ɗemngal makko, kanko Ceerno Suleymaani, kanko e ɓe o ardi ɓe fof. Min mbeltiima kadi e ngal ɗo jaɓɓungal, kono min kulii seeɗa. Ɓee ɗo seeremɓe Ceerno Umar en, duuɓi mumen ɗi e hono makko en woɓɓe e jonnde nde no juutiri ni. Emin kuli ɗoon seeɗa, kono emin nganndi kadi to tolnii to ko les tan. So wonaano wonde les, min njiyataamo ga, min tawataamo ɗo ga. O wonannoo ko galle, min mbadda alaa galle to, kono ay sammeere so teddii gawri tan ƴuroto. Ay ɗe ngalaa gawri ɗe, waaɓe no men en ni, ndarna koye, kono goonga nan les. Ɗum noon Ceerno, njaafoɗon min dille mooɗon e tampere mon e jonnde mon e panndagol mon e sohlaaji mon e ngoƴaaji mon fof e amen. Emin ñaagii yaafuya, min ñaagii yaafuya. Min calminii nokku o, galle o no mbiiɗaa ni. Wonii galle almuɓɓe tigi, ko nii galle almudaagu tigi. Ɓayde ko aan haali, hay so a waɗaano seedanfaagu, ine selli ko noon woori. Seedanfaagu ngu haa deeƴa e haqqillaaji, kono ko kaalɗaa ko ine selli, kadi ne jaɓa, kadi ine yaha, inchallah. Ceerno salmini wuro ngo fof, ko Allah addi ɗo ko fof, worɓe e rewɓe, mawɓe e sukaaɓe, ɓe ndañaani arde ɓe, arɓe ɓe lomtiima, ɓe lomtini salminaandu ndu. Onon tawaaɓe ɓe, njettinon ɓe tawaaka ɓe, min nganndina on tan. Ceerno ina anndina on, arii e jam, o ɗaccii jam caggal, ɓe o ɗacci caggal ɓe fof ina calmina on, ene njuuroo on, ene ñaagoo on duwaawu, ene weltini min kadi ngal ɗo jaɓɓungal gila Kayhayɗi haa ɗo fof. Allah yii, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yii, joom daabeeje en, joom otooji en, joom pucci en. Ɗum ɗo won ko anndini haa heewi. Ligiseyba e jaɓɓungal, Ligiseyba e teddungal, Ligiseyba kaaraysiraagal, Ligiseyba e ganndiyankaagal, e nganndiyankaagu woni cosaan o. Ɗum ɗo fof hollirii ɗo, hollirii ɗo teddungal, hollirii ɗo cosaan, heddaade e hanki meeɗen ɗii ɗo pucci. Nguu ɗo mbaɗɗu ene yooɗani moni fof, mo ɓernde mum woni e fuutankaagal fof, ene yiɗa arde Ligiseyba e ko wayi ni, haa ɓernde mum wuurta e fuutankaagu. Ceerno o weltiima gila o tacci maayo, ko e weltaare tan. Wonnoo omo anndi ɗo fayi ɗo, ko yiɗɓe makko, ko jinnaaɓe makko, ko musidɓe makko, ko seeremɓe makko. O weltaniima on, ɗaccon heen haqqe, njaafoɗon onon fof tampere nde e dille ɗe fof. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Walla mbiyen wa aleykum salamu wa rahmatullah. Caggal yettude Allah e juulde Annabi sallallahu alayhi wa sallam, e jokkoraade Ceerno men Cheikh Tidiane, ko wiyde tan alaa ko heddii ɗo so wonaa ceernaajo o, khalifa o, Mawɗo men o, mo njortiɗen moƴƴere ina e mum o, duwano en, kono haala kam waawa fawtaade e kaaɗo haala, haala Ceerno Umar, e bismogol Ceerno Umar, e jaɓɓogol Ceerno Umar, e jooɗogol Ceerno Umar. Hay so haalaani hay dara, ɗum tan ko haala. Haalpulareeɓe mbi, haalde ko haala, deƴƴude kadi ko haala. Kono Ceerno ina ɓeydi heen, wi haalde ko haala, deƴƴude ko haala, arde kadi ko haala. Ɗum ko Ceerno Muhammadul Amin ɓeydi heen. Nde wonnoo koyngal yettotaako ko yiɗaa, yitere noon ina waawi ndaarde ko yiɗaa, kono koyngal kala ɗo ardi jam, tawata kene yiɗi ɗoon. Enen noon, min mbeltori jaɓɓungal ngal ko Ceerno Umar jaɓɓori jaɓɓungal ngal. Nde wonnoo Ceerno Umar, hono Ceerno Umar en, so ngari e hono ɗum ɗo, leƴƴi heen ko Qur'aana, teddini ko Qur'aana, teddini ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, teddini ko teddinɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, teddini mo teddinɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum tan min njiiri ɗum. Kono minen kam, min njiiraani, walla min mbeltoraaki. Hay Ceerno Umar en ngari, alaa min mbeltoraaki ɗum. Min nduwoto yo Allah ɓooynu, ɓooyna hono makko en jabbaade ɗo henne. No Ceerno Ahmad Bayla haaldini, Ceerno Muhammadul Amin salmini onon fof, o juuriima onon fof, o ñaagiima on duwaaw. Kadi so mi yehii, ma mi wii Ceerno, kamɓe fof ɓe calmitimaama, ɓe calmitimaama. Min mbeltiima no feewi. Alaa ko heddii, so wonaa mbaɗen duwaaw, wonaa mbaɗen duwaaw. Emin pooftoyo. Alaa ko Ceerno Umar o, yo waɗ duwaaw, o fooftoyo. Hono makko en fof fooftoyo. No Ceerno Ahmad Bayla wiini, garal amen ngal ko wallude ma aan Ceerno Umar e wallondirde e ma. Wonaa yaa wallu min e garal amen ga, ko yaa yamir min, kono wonaa yo min njamire. Garal amen ngal ko ñaagaade duwaaw, kono wonaa duwaade. Lugi Seyba kay, no Ceerno Ahmadu wiini, ko ɓooyɓe fooɗanaade moƴƴere, ko ɓooyɓe jaɓɓaade moƴƴere. Moƴƴere kala ɗo woni, aɗa waawi faltoraade ɗum, aɗa waawi fasoraade ɗum. Joomum e yiɗde moƴƴere. Ɗum noon, kalifa mon Allah, onon Lugi Seybanaaɓe, e hono Lugi Seybanaaɓe, hay huunde oto njawe, hay gooto oto njawe. Ene jeya e sirruuji ɗi Tuuba mawniri. Kala garɗo ɗoon, mo tawnoo ɗoon, Siriñ Bamba, o jippete, o wiya duwonomi, nduwonoɗaa ɓesngam, nduwonoɗaa wuro ngo, haa o rutte joomi, haa ɗo ɗum ene heddii Tuuba, ene woodi taƴaaɓe, taw Qur'aana tan cilkata, ene woodi taƴaaɓe, salaatu alan nabi, ɗum tan mbaɗata, ene woodi taƴaaɓe, qasaiduuji, nduworto, holko nduworto? Wuro ngo e ɓesngu ngu e maayɓe maɓɓe. Sa wi noon duwaaw nafata, a yahaani ɗo duwaaw woni, a yahaani kadi ɗo duwaaw jaaba. Sa ari ɗo e Ligi Seyba, a anndat ɓe ko haarɓe duwaaw. Sa yehi Fonndu, a anndat ɓe ko haarɓe duwaaw. Sa yehi Tuuba, a anndat ɓe ko haarɓe duwaaw. Wadde ene faltore ɗo haari duwaaw e ɗo haaraani duwaaw. Ene faltoro koɗorɗe, aɗa faltoro ɗum yimɓe, aɗa faltoro ɗum almudaagal. Ɗo noon yimɓe ɓe, tiiɗe ɗe fof ko salaatul faatihi limaa qad ughliq. Koɗorɗe. Koɗorɗe ɗe. Koɗorɗe. Koɗorɗe. Jippule. Sukaaɓe ɓe. Sukaaɓe ɓe. Nehaa koye Qur'aana. Ɗum noon min ngari ko ñaagaade duwaaw, wonaa duwaade. So wonaa almuudo duwantoo ceerno walla ɓiɗɗo duwantoo jinnaaɗo, ko ɗum tan min ngari. No Ceerno Ahmad Bayla wii ma ni, ko noon Ceerno wii mo kanko Ceerno Suleymaani Ceerno. So min ngari, yo min totte fof Ceerno Umar, min keeda e neleede, min keeda e teddinde. Kono woto min cuɓo nelde, woto min cuɓo teddineede. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Heddii ko toppirɗen hoɓɓe. Ko toppirɗen hoɓɓe ɓe. Mo kala heɓa hoɗande mum. Mon kala heɓa nokku muɗum. Juuti. Juuti. Gila Kayhayɗi. Gila Kayhayɗi. Haa ɗo. Haa ɗo e Likseyba. Juuti. Juuti. Toppirɗen ɗum. Toppirɗen ɗum. Hay koɗo gooto. Hay koɗo gooto. Woto yawe. Woto yawe. Hay koɗo gooto. Hay koɗo gooto. Woto yawe. Woto yawe. Alaa koɗo jawniiɗo. Alaa koɗo jawniiɗo. Alaa tokooso. Alaa tokooso. Fof fof. Fof fof. Toppirɗe. Toppitoɗe. Mo kala. Moni kala. Heɓa hoɗande. Heɓa hoɗande mum. Emin mbiya on noon. Emin mbiya on noon. Kala gooto e mon. Kala gooto e mon. Debbo e gorko. E gorko. Debbo e gorko. Debbo e gorko. Suka e mawɗo. Suka e mawɗo. Njaɓɓiɗon ko Alqur'aana. Njaɓɓiɗon ko Alqur'aana. Njaɓɓiɗon ko Allah e Nelaaɗo. Njaɓɓiɗon ko Allah e Nelaaɗo mum. Njaɓɓiɗon ko Cheikh Ahmad. Njaɓɓiɗon ko Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Sinno wonaa ɗum. Sinno wonaano ɗum. Won en ngardataani. En ngardataani. Ɗum noon mbaɗen duwaaw. Ɗum noon mbaɗen duwaaw. Mbaɗen no ɓe mbii ni. Mbaɗen no ɓe mbii ni. Koɗo ma. Koɗo ma. Ko yiɗi fof. Ko yiɗi fof. Waɗan ɗum. Waɗan ɗum. Eɗen mbaɗa noon. Eɗen mbaɗa noon. Mbaɗen Fatiha e Mbaɗen Fatiha, Salatul Fatihi. Yo Allah juutnu balɗe. Yo Allah juutnu balɗe. Yo Allah rokku. Yo Allah rokku. Rontineede. Rontineede. E rontineede. E rontineede. E rontineede. E rontineede. Haa to Allah haani. Haa to Allah haani fof. Haa darnga daro. Haa darnga daro. Allah ne jogii. Allah ene jogii. O wii noddee kam. O wii noddee kam. Mi jaabo. Mi jaabo. Enen ne en noddi. Enen ne en noddi Allah. Yo Allah juutnu. Yo Allah juutnu nguurndam. Yo Allah juutnu. Yo Allah juutnu. Juutna. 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 Fatiha e salatu. Fatiha, Salatul Fatihi. Amin. Ngartire geece.